weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to beele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baari to seyena wuuro molo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to Sinthiane Gurdiuma ko on takkusan juula ha nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to Moderna ha to galle makko Samassa Kilinkara ko on takkusan kadi juula ha nder galle ceerno Amadou Tidiane Kana e to galle ceerno Mamma Cissé to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie ɓe kawri tigui ko fati budget hitande 2022 état leydi ɗi ko 88,5 milliards taw ko haalisa ilimore hesere nde to leydi Sénégal temedde jeetati policier ko ɗum tigui woni ko ƴetta hitande hikka nde nuldede to Medina Baye to Kaolack gam yidde tekkinde ko fati en nden ka e kisala mawninde jamma jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam to leydi Gambie ma en ketto koddan nene Abouba ko fati haalande Yaya Jammeh haali wonde kay yaadani ko landa muɗum ko ardino ko yiiɗi waddude junggo e fandu e landa ka Adama Barrow ardi kabaruji men to leydi Mali ha to leydi Guinée Bissau ma en ketto musidɗo men Agibou Oumar Abouyela to leydi Burkina Faso Roch-Marc Christian Kabouré horejo leydi ɗi hikka woni go ñalawma hanki o komo waɗa hommage présidentiel wonande kay mémoire Thomas Sankara to leydi Guinée Bissau ma en kaalen jillu Oumar Sissoko Embaló to Paris lamorgo leydi France bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa. Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo reconnu mondialement. Maître Adama Baldé ko joguiɗo seedantagal mum ha timmi. Maître Adama Baldé ene jogui leɗɗe pewnade ha feewi bawɗinelde kala leydi e kala continent to almudo makko woni. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal pulago ene wiya dendagal leñol ngol yo yimɓe dutto e ganni mumen dutto e fina tawa mumen. Maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum wonɓe caggal leydi ha tenke wonɓe Europe ronko ɓe hebde kayitaji kala jokkodirɗo e makko joni keɓa kayitaji ma ha timma. Maître Adama Baldé ene yawrani ɓen commerçant ji walla gollotoɓe ɓe haaju men lufi walla ɓen kadi asoɓe kaŋe e kala saaha ɓe arsigaji mumen kali jokkodire Maître Adama Baldé joni yittuɗa hoorema hano hannirta ni. Maître Adama Baldé ene wiya dendagal commerçant ji e dendagal ɓen waɗoɓe yimɓe dawru waɗoɓe dawrugol e dendagal ɓen waɗoɓe fugu koyngel waɗoɓe espoir ji jiɗɗo yiɗede jiɗɗo ɓayde ha inde mum haale ha aduna foof nanma jokkodire Maître Adama Baldé joni hoodere ma fetta. Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal omo tawi oɗo saaha joni e nder Mbacké e fande Touba to wuuro wiyetengo Mbacké. Sa ari ha to Mbacké legal bitengal Mbacké Dembo waɗɗani daral baali kala mo mbiɗa galle Maître Adama Baldé ma addu ha holluma hano hannirta ni.
maître Adama Baldé numéro bureau ji makko mbatta ko 33 976 1200 so tawi ko galle makko walla numéro makko WhatsApp mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 ko numéro ji makko WhatsApp. maître Adama Baldé ko jiɗɗo rendo jiɗɗo pulagu jiɗɗo leñol ngol eerotoɗo yimɓe fof e dental e kawral. maître Adama Baldé en wiya pulagu yo yimɓe dutto e gandi mumen yo nangge pine mumen e gandi mumen fina tawa mumen. maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira sappo e jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi goho kabaruji men ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ene nangani en to karallagal to ha mbawan yiide en to banggue YouTube miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirno ene gaddiɗi kabaruji men ko to leydi Mauritanie pudorɗen aljuma hanki o sappo e joyi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho jagorɗe leydi Mauritanie ɓe joɗima jonde mabɓe jonde nde noon ko yurnitade ko fati budget d'état e leydi ndi hitande 2022 woni hitande daratonde kamɓe kala noon ɓe kawri tigui ko fati on budget hitande 2022 ko capanɗe jeetati piccala joyi woni 88,5 milliards taw ko emery woni tigui haalisa leydi Mauritanie e limore hesere nde ko ɗum tigui woni budget hitande 2022 mo leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ko fate oɗon budget o hitande 2022 ene ɓeydi noon ɓeydama hen kene qime ha milliard uji jeetati piccal joyi taw ko emery woni haalis e limore hesere nde ɓe kolliri noon ko fate recette budgétaire 2022 hitande 2022 ɗum noon tijja wonno kay ha capanɗe jeeɗiɗi joyi milliard taw ko emery woni haalis e limore hesere nde ɓeydima hen noon kene qime ɗum noon ene ɓeyde hen kene ɓeydima ha kene qime 5 milliards taw ko haalis kesso e limore hesere nde par rapport à hitande 2021 woni tigui augmentation kene qime ha 7% ɓe kolliri kadi ko fate déficit budgétaire gonɗoɗo kay 10 milliards taw ko emery woni limore hesere nde hitande 2022 noon ma ya ha 13,5 milliards emery ɗum noon ene holliri tan ene hollira wonde 4,85% woni nayyi piccal capanɗe jeenayi e joyi % ko fate PIB mo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar leydi Mauritanie police halfinaɓe nden ka e kisal leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe teɓima alkamisa ɓennuɗo yimɓe tato e nder teyare tawtegal ko leegal tawtegal e nder Nouakchott ɓen tato teɓaɓe noon ɓe tuuma tigui ko yoɓade fittandu suka tokoso biyeten e nder leegal bitegal Ain Talfa ko police mo commissariat mo teyare kañum teeɓiɓe wargo ngo wanno ko guila ñande aljuma ene weeta asetta jeetati lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho gonɗen ɗo suka baranoɗo noon wiyete ko Moma Wulu Mohammed El Essawi o jibinano ko en 2006 ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hanki o sappo e joyi yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyo e yimɓe joyo kolkisono tumanoɓe yato piɗaka covid sappo e jeenayyi e nder holkiso he noon capanɗe nayyi e goho tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellano capantato e nayo kepti cellal men paati galleji men neɗɗo goto hawrela diala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gendarmerie halfinaɓe nden ka e kisala leydi ndi tawateɓe to poste tawateɗo hakkude Nouakchott faade Rosso walla Ross faade Nouakchott ɓe teeɓima malinaɓe ɗiɗo noon ɓe tawrama ɓe jogui kiloji ɗiɗi drogue mo hinde chanvre indien ko malinaɓe ɗiɗo ɓe noon ɓe umorno tigui koto leydi Sénégal ɓe pano koto Nouakchott ɓe tawe oɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe loskoji nana jokki e mabɓe ko adi kay keɓa visa ji mabɓe faade kasoji mawɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen wuro witego e seyem El Élysée tawte
ngo e ndara commune mo tigdet commune mo Tagilale ene fandira fande Medre Daram e wilaya mo khasa be kibi nyade alkamisa be nudo cumuta ko cumu ladde kulbini ngu no fewi cumu ngu nona hollera ma tigi ngo bonni ken gime ha kilometre yidi kare woni kilometre yidi njuti en kilometre yidi njaaji ni e ladde hesumi hena ko Allah sagatabe diwano non e ballal dadibe koni ko be tarnobe nden falde kanyumen tigi mbaawi notitade hen dole mena ponno ha mbaawi nyippude cumungu Abdourahmani Wula Ahmed Korim ko délégué régional du ministère de l'environnement durable o holleri tigi wonde kayim o holleri tigi wonde cumungu ko cumungu ko nyade alkamisa ngu wadi ngotina ko sanga 9h subaka kono cumungu wawi nyippuyede ha laabi ko sanga 20h woni 8h jamma be kolleri o holleri non cumungu bonni e ladde he kene qimem ha kilometre ji didi 2 km carré ko ladde ko sumi hen o holleri kadi hadi cumungu bonde ha burdo walla musibo bon burde do kay ko sababu kay Allah e sababu kadi ledde hudo ko suwa yordata ko hudo hecco kadi sagatabe falne ne mbawi notitade hen ko buri yawde e yaccade edena badatan e rango faade dendangal bandirabe ha tengti e wonbe ladde gilay aynabe ha e yahobe dar ladde kala gila simmotobe ha e kala saha dartotobe ne bada afiyuji men walla de caggina e kala saha ne mbawa tigi ko adi ken yaham yo jenen kay wonde jeenge ngebe kubuno nyifi ha laabi sabu kay ladde tarine to boni tan en tampat kadi tampina dabeje men ha joni ko leydi Mauritanie keddodena e ndera wuro nakchota to bo wallade diwoje kingal to ko accident musto kulbinido wadi toon accident no wadi ko aljuma hanki sappojo yar ko mahitande ujunnaji didi e no gasigo hay sinno hay goto wasani hen fittade mum taskama kam yimbe joyo ganima hen e nder ben didon tampina sanne ene tawe hakkunde wurbe e maybe accident onon ko otoji didi kanyumen pelbodiri taw otoji didi kalam moni en kala doganno dognu fakkinde no fewi ko duma saabi accident o dendangal barmbe kala ko don donda nawa e ndera cuudi cafridi tawtedi e ndera nakchet tabruji men demgal pulaara senumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena balle kebe ko commissaire par intérim mo commissariat central mo Kaolack o holliri tigi e ndera point de makko de presse wonde hitande hikande 2021 ko fati mawlude tijjalo ko boyani ko to Medina Baye to falde wuro Kaolack o holliri tigi wonde laamu ngu neldi tona ujte medde jeetati policier dum non ngam yidde tekkinde ko fati en den kam e kisala dum non ko fati mawnin gola mawlude jibinede lawde men sallallahu alaihi wasallam o holliri on e do saha laamu ngu parini dum no feewi kadi be wala sahabe parim ko fati kay jog tekkinde den ka e kisal ko adi mawlude e nyande mawlude ha ciagala mawlude kala o holliri don hitande hikkande laamu ngu beydima tekkinde dum no feewi sabu hitande rawanen ko temedde jeegoma policier neldono ton hitande hikkade non ko temedde jeetati policier ko dum woni ko nelda tonam fof non ko yidde kaya mawlude de yo wad e dow e jam e kisala hano hanitni ha joni kabaruji mena demgal pulaara to leydi Sénégal ha joni jehna ha to Foundiougne non ko sagata debbo mo duubi no gas e didi taw kadi ko club jangowo école badaw classe première kanyum tigi fi goggo mudum pigal musngal feewi taw kadi ko lembella ba makko walla biyen nawlum nene makko o fi dum pigal musngal no feewi non ete kadi no jaande salay holirni ko bolle puude rendini be sabu rendini kay ko fati lirgol a comci kanko suka debbo nana inde makko ko Khadija tagal kay dew ari o tawi gorgol makko ene liiri comci mum taw kadi comci di wuppine liiri comci di yorani ko don tigin o wawi itude dina comci o lirti dum o liiri comci makko tagal de goggiraado haali non ala fufa bonande de be keddindiri be kaldiri kongudi musuna feewi o yidara ko dum o yani goggiraado fiidi mo libi dum pigal musgal feewi ha goggiraado dogi natto yindara suudu mum o abbi dum tonan holliri jayne de kanko e nena makko kala heddi e be biye dum ala kala kongudi gilay kuddim ha e jettoje ala ko be ngoppi so wana ko be jejjiti tagala dum non on tigi wawi fadde ha jom galle mum ari de an ari tigi kanyuma haalen dum ko dona mawdo gorko on di miñirabe mum be ngari don non halaka kadi bamti ko don tigi sey miñirabe gorko ko ben jaadi debbo lembe do tagalle debbo yi tigi ha bande mum fuddi semorde no feewi ko don tigi wawi portoyde plainte o portoyi plainte non kambe goggira kanko suka debbo e nene mum kala be mbawi tigi darade yeso nyaawobe procureur de la république non tajini kanko biddo namdima kanko biddo debbo e nene makko kala mone mabbe fof le sokate hitande timmude taw ko inani
ñanede ferma e kasom kono noon hollirama tigi wonde ñawonde yanata ha laaɓa ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru gonɗe ɗum ko nden ɓe dartoto yesso ñawore yawonde yandine en ha laaɓa e oɗo saaha joni kanko Hadija enene mum kala ne tawe nder kasoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident musɗo waɗino subaka hanki o to Touba waɗino mayɓe tato ko oto tawa ko communicateur goto tawa communicateur biteɗo tiktoker ɓuɗɗo walla mbiyana biteɗo mbaye sapar kañum oto mum ferino sukaɓe élevage ji to feri sukaɓe élevage ɗi ɗon hen ɗiɗo ko ɗon e ɗon kawri e ela diala hen ɗiɗo ko ɗon e ɗon kam kawri ela diala hollirama noon accident o waɗi tigui ko sara cornisa mo dara jolof kanko sapar o noon hollirama tigui o tampi hen no fewi caggal kayde accident o waɗi o nawa tigui to hôpital mo Touba taw ko hôpital Matal Fawzeyni ko toon o nawa ko waktuji seeɗa waɗi toon hawri ela diala yante ɗiɗo maynoɓe woni tigui yimɓe tato mbasi hen pittali mum hollirama kadi sukaɓe tato hollirama kadi yimɓe tato woɗɓe tawa kadi koye bomiɓe accident o ene tawe oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoro kalke feeɗa ko fati e cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka aseta hande one ɓe kolliri tigui e nder jokli leydi Sénégal kala e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati capanɗe nayo e nayo neɗɗo kolkisa tumanoɓe noon yataw gondani e mborosa covid 19 e nder holkiso he noon jeegoma tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso toɓe taw to banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala hen 0,32% ko fiɗaɓe e nder ɓen jeegoma noon hen goto ko communautaire joyo heddiɓe kala hen goto ko contact civil joyo heddiɓe kala ko communautaire joyo heddiɓe ko communautaire e nder ɓe cellaɗo ɓe jeenayo kepti cellal mumen paati galleji mumen jeegoma ne tampi sanne ma mbalite to banggue fofango ñalawma hanke fay hande hay goto ala mo mboroso yooɓi fittade mum e nder leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi tati ujunere ene fawi temedde jeetati capanɗe jeegoma e joyi winditiɓe doggol corona e nder ɓen noon capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere ene fawi temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi e goho woni hawruɓe ala diala ñalawma hande o nder jokoli leydi Sénégal kala ko windite doggol heddiɓe kay wonduɓe mboros coronavirus nder leydi hen tinaɓe ko nogase tatto neɗɗo hollirama kadi nogase tatto neɗɗo wonduɓe mboros coronavirus heddiɓe juuɗe safroɓe ɓe kolliri kadi tuggi ko ñakko ngo fuɗɗi e nder leydi faade ñalawma hande ɓe jaara e million e temedde ɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeera e neɗɗo ene fawi temedde tati e capanɗe joyo e joyo neɗɗo winditine hoddiɓe kay ƴettude ñakku men e nder leydi Sénégal ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Gambie paaden to leydi Gambie noon ko fate dawrugol e oɗo saaha joni dawrugol ngol herƴino feewi ko fati kay e oɗo saaha kala haalanoma kay wonde landa oɗo biteɗo landa Yaya Jammeh menɗo wonde hoore leydi ndi wonde landa makko watti junggo e fandu e landa Adama Barrow kono noon kanko meta kanko oɗon biteɗo Yaya Jammeh noon o yeddi ɗum ha sori ladde o jaɓani ɗum kadi o holliri o yaadani hen ma en ketto musidɗo men Koddanene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude e kabaruji men e ñalawma aseɗo hande ɗo e nder leydi meɗen e Tegambe mbiyen tan lamda laamiɗo hande o woni mo président Rama Barrow e lamda laamiɗo ɗo duuɓi nogas e ɗiɗi mo Yahya Jammeh ene wayno tan nde nduɗo lewru eɗen gandi caggal nde hoorejo leydi ndi président Rama Barrow oɗon no jillu faggude hollirinoma tan nde ko landama ko e landa Yahya Jammeh lingodirata e ɗiɗo sungoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre ene wayno ɗum ɗon nde hanki wadde mbiyen yahani hay nokku hanki de Yahya Jammeh e hoore muɗum ene wayno dartinigal ɗon jaadigal kanko Yahya Jammeh caggal tan nde landa makko yuɓɓinanno mitin toon to wuuro makko to Kanillaye ene wayno o noddi koye mitin e direct ko ɗiɗo kongude o sakti kettoɗen Yahya Jammeh yaadani e landa NPP mo hoorejo leydi président Adama Barrow jaadini koye landa biyeteɗo gano parti koye muɗumen eten jaadumi kettoɗe mi haalano on kongude labde biiɗi ceer sabu ɗum mbiɗa andi landa o ko landam tene kadi hay goto wawa wiide
ene wawi fewjandami hen ko min fewjanta tigi rigui lando holno wurdata janggo wadde mbiyen ko ɗiɗo kongude tigi woni de hoorejo leydi ndi président Yahya Jammeh mennoɗo laamade ko ɗum tigi haali hanke ɗum ɗon noon addi e bettere mawde ɗo hennete e nder leydi meɗen ete Gambia ha tengti landa mo président Adama Barrow laamiɗo hennete hande kono noon yiɗɓe yaadiɓe Yahya Jammeh taw ko ɓen tigi ndenno parti o guilo yalti leydi ndi ɓen cuutani konngudi muɗumene taw ngam jaabade e ɗum ɗo wadde mbiyan tan ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre wonata hunde wemde tene kadi kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu kodde nena Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda kodde nene Abouba golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Gambie ma en jaa ha to leydi Mali jeena ha to leydi Guinée e sowta musidɗo men Oumar Agibou musidɗo men Agibou Oumar Abouyela assalamu aleykum wa rahmatullah. jam ñalle ma wali Abouba jam ñalle mon hettiyankoɓe a yawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinoma gomo officier central de lutte contre l'enrichissement illicite ko gomo rewindu ko fate e losgoji e doɗɗiɗi ko fate e mbuñari ɗo e nder leydi Mali e ñalawma heccanke o 14 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2021 ɓe jooɗodinoma e hoorejo laamu ngu colonel Assimi Goïta ngam hollide ɗum ha rapportuji ko fate e rewindu e losgoji ɗiɓe juɓɓini ko fate e hitande 2019 kañum e hitande 2020 e nder gonɗon losko ɓe kolliti wonde ɓe tugni tigui koye ɗin ɗon dossier ji jeenayyi taw ko ɓurɗi himmude e nder gonɗon losko ɓe kolliti kopporeje ɗe ndewani lawol ɗe kalis mumen ene qime fodde 6 milliards 955 millions de francs CFA e nder ɗum ina hen capanɗe 34 galle capanɗe 72 bâtiment temdere capanɗe 39 hectare leydi ko wiyete parcelle kañum e capanɗe 78 galle ɗin ɗon noon ko hinde concession rural ɗi wertallo mumen ina wona temdere capanɗe 7 ina wona temdere capanɗe 71 hectare ko ɗum woni ko ɓe jiiti e nder ɗin ɗon dossier ji jeenayyi hoorejo ngunɗon gomo losko Mumuni Guindo holliti wonde hakkunde go'o lewru janvier hitande 2019 arandema capanɗe 31 lewru bowte walla mbiyen lewru décembre hitande 2020 e gunɗon goomu yettini halfinaɓe ñawore leydi ndi dossier ji jeenayyi kolliroji tuumamuye alɗende nde rewani lawol e kadi e nder ɗin ɗon dossier ji kollude wonde ngaaluji natɗi e nder compte bancaire fodde yimɓe jeenayo e ina qime fodde 3 milliards 671 millions kalis mbo franc CFA e ɗum noon ko hakkunde hitande 2014 arandema hitande 2020 e nder ɓenɗon e nder on ɗon tuma goto hoorejo gomngu hoorejo muɗum keɓaka e mbaɗi mbuñari e ina qime fodde capanɗe 454 milliards kalis franc CFA ina hen e yimɓe jeenayo tuumaɓe e ɓenɗon tuumaɓe e mbaɗi mbuñari e nayo hen ko jeeyaɓe e goomu jencuɗi finance ko fate e finance leydi ndi ina hen noon maire uji ɗiɗi kañum e jagorɗo goto e préfet goto e nder ɗin ɗon dossier ji tati ɗiɓe kolliri e hitande 2019 ɓe kolliti wonde e ɗin ɗon ma rewido mumen yuɓɓine to procureur de la république e lebbi paaɗi arde ha joni kabaruji men e nder leydi Mali e ñalawma hanki o 15 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2021 hoorejo laamu hakkundewu leydi Mali colonel Assimi Goïta o rokkiri fodde capanɗe 4 ngandire woni ko wiyete ordinateur e ɗin ɗon ordinateur uji noon ko ɗi marque HP o rokkiri ɗum noon koye nder nokkuji gollirɗi taw koye mbaɗi ɓeydude kattande e ɗen ɗon golleteɗe e nder ɗinnon gollirɗe e ɗowi golle ɗe noon ko secrétaire général de la présidence et de la république Mamadou Oulali
ha joni kabaruji men e nder leydi Mali leydi Algérie yeddi gonɗugol on ɗon kabaru e peñinanoɗo e nder laylaytul rendo e nder ɗeɗo balɗe bennude nder on ɗon kabaru ina hollateno hen wonde jokkodiral hakkude leydi Mali e dadiɓe Russie e dadiɓe leydi Russie e hinde Wagner wonde nder on ɗon projet leydi Algérie hollatino wonde ma yoɓe hen yoga e kopporeje halfinaɗo konngol e jagordo halfinandu jotodiri hakkude leydi Algérie e leyɗe goɗɗe holliti wonde on ɗon kabaru wodani ha joni ñalawma hanki o 15 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2020 ko accident musɗo waɗi e ɓadangal wowetengo Zagena e nder diwan Benko ɗum noon tawate ko nder région de Koulikoro hollitama wonde noon hay goto heddaki hen to banggue fittandu kono tan waɗi hen yimɓe gañiɓe fodde yimɓe jeenayo gañima hen taw ko gañoɗe musɗe ɓen ɗon gañiɓe noon mbawino yettinede to hôpital Burongo kadi Aqibo Oumara Abouyel golle ma jooɗi peewi gañiɓe hen ɓe mbi yo Allah rokku ɗumen jaam ha joni en certani na jaaha to leydi Guinée Conakry noon gandina yimɓe holko kewi to leydi Guinée Aqibo Oumara Abouyel assalamu aleykum Khali Abouba singi to leydi Mali jaten ko to leydi Guinée Conakry e ruɓindo jayndeli leydi Guinée Conakry kolleti to sigiri ko sukaɓe ɗiɗo ɓorniɓe koltu e laamu woni teniji militaire taw ko joguitiɓe kaɓorɗe ngarɗuɗi ko kamɓe tigui jeeyi to ndeɗo gollorde wiyetede mine d'or de fidolo gam namuyade ɓen ɗon golloɓe e nden nokkure ko fate impôt kañum e taxe caggal kay nde ɓe ɓen ɗon jiɗno saloradeɓe tigui ɓe kulɓiniri ɗumen ɗen ɗon joguitaji ɗeɓe joguitino e ha ɗum saabi kay ɓe jaadi e kopporeje yimɓe hewɓe ɗum noon waɗi ko saaha 22 heures jamma heccanki o 14 yarkuma hitande ujunnaji 2021 e caggal kay nde ɓen ɗon sukaɓe mbaɗi ɗeɗo golle nden yimɓe hewɓe jalti tigui mbawi huccude e mabɓe ko ɗon tigui ɓe naati soyde e nder ndun ɗon dogdu noon ha saabi goto kaptorgal mum sami holno holliri biyeteɗo Ousmane Diallo ko goto e loppitananoɓe e kopporeje mumen e nder nden ɗon gollorde caggal noon ngal ɗon balal cofgal e ñalawma hanki o 15 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2021 hoorejo laamu hakkudewu leydi Guinée colonel Mamadi Doumbia o yillinoma to gollorde towde fufde gueɗe konu leydi Guinée e gam jertinde dadiɓe leydi ndi e tiɗtinde nden ka e tongade e sarɗiyeji gollorɗi konu woni yuɓɓinde nden ka ɓiɓɓe leydi ndi kañum e hisnude jeyal mabɓe caggal ɗum noon o holliti wonde hay baɗal gotal ko fate ɗum ɗo e yamɗintake e nder leydi he e kikiɗe hankiɗe noon 15 lewru yarkuma hitande ujunnaji 2021 gardiɗo laamu hakkudewu leydi Guinée e colonel Mamadi Doumbia bisminoma Union européenne kañum e yoga e ambassadeur uji jeeyaɗi e gunɗon goomu taw ko ɓe e leyɗe Afrique gunɗon batu noon gunɗon batu gardigu muyane muɗum woni e yilade nanodiral hakkude communauté international kañum e goomu CNDR taw ko goomu dufnongu laamu Alpha Condé e ñalawma 5 lewru septembre hitande ujunnaji 2021 ha joni e nder leydi Guinée e mbaadi ɗongo kañum e wayloji kesi tijjaɗi e daawal hakkundakewal e daawal hakkundewal laamu leydi Guinée e ɗam kuccam woni yilade hawritinde e ñiɓnude kawral hakkude ɓesgu leydi Guinée Conakry e ñiɓnude sarɗiyeji tengtuɗi tonguiɗi e mbaadi démocratie yankori kañum e ɗongu moƴƴu ko wonande laamu leydi ndi o holliti noon kanko colonel Doumbia wonde ina jeeya e muyande laamu ngu ɓamtude e sembinde e ñawoje leydi ndi e mbaadi jeytare kañum e mbaadi jeytare taw ko fondore ɓiɓɓe leydi Guinée kala hoorejo jagorɗe leydi Guinée Mohamed Bouavigui e o iwi to Guinée Conakry e kikiɗe hanki o
sappo e joyi lewru yarkuma ngam notoyade e inde leydi Guinée e batu ngu gomo jencuudi leyɗele Afrique bange hirnangue CEDEAO yuɓɓinta to lamorgo leydi Ghana to wiyete Accra ko ɗo cigi kaddeten e ruɓindo jayndi leydi Guinée sawtu wolno musidɗo moon Aqibou Oumar Abouyel. Aqibou Oumar Abouyel golle ma jooɗi peewi sono mima to leydi Guinée ko to leydi Burkina Faso paaden leydi Burkina waɗi hommage présidentiel faade Thomas Sankara mennoɗo wonde hoorejo leydi Burkina Faso baraɗo joni kene wona duuɓi 34 ko ngol ɗo noon woni lawol garwanigol ko hoorejo leydi ndi ene waɗa ko wiyete hommage présidentiel waɗi célébré noon yeeso mémoire Thomas Sankara o joƴƴini ɗon noon ko wiyete gerbe de fleur woni tigui haɓɓere floraji gam yidde hollirde sunare makko kanko wonande on Thomas Sankara wondude kay e sappo e ɗiɗo waɗɓe ɓe e sondude e sappo e ɗiɗo waɗɓe ɓe pittali mabɓe mo warda noon e saaha coup d'état bannoɗo tawa ko on coup d'état adduno oɗo biyeteɗo Blaise Compaoré e laamu kanko roko marka Christian Kabouré noon hollirama tigui o arani goto e saaha kay o ari wadde tigui ko wiyete hommage wonande Thomas Sankara omo ardi e c'était timmuɗo no feewi e nder ɓen noon ene tawe hen ɓe ɗon tawa ene tawe e nder on set noon taw ko ardiɓe institution ngaji national et international kala wondude e fedde witede CIMTS woni comité international mémorial Thomas Sankara e wondude e koreji Thomas Sankara e wondude e koreji sappo e ɗiɗo sagata ɓe o wardano kanko Thomas Sankara guila ñande sappo e joyya lewru guila ñande sappo e joyya lewru uti hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi woni 15 août 1987 kanko roko marka Christian Kabouré noon hollirama tigui e saaha nde o dari yeeso monument Thomas Sankara noon ene yedera sete ɓe wondi ɓe tawa kadi ko ummiɗo to leydi Ghana mo leydi Ghana neɗi tawa kadi ko ɓi mennoɗo wonde e hoorejo leydi Ghana woni ɓi John Jerry Lawrence ha joni kabaruji men demgal Pulara seno mima to leydi Burkina Faso koto Guinée Bissau paaden Oumar Sissoko Mbalo hoorejo leydi Guinée Bissau tawateɗo oɗo saaha juma hanki o e nder jillu muɗum tawa koto Paris lamorgo wala fendo to o joddima noon e Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi o joddima Emmanuel Macron hoorejo leydi France ɓe jewtidi ko no feewi kanko Emmanuel Macron hoorejo leydi France noon o yetti o mani o jarni o waɗi félicité hono oɗo biteɗo Oumar Sissoko Mbalo gardiɗo leydi Guinée Bissau e darde mum dari kay haɓade ko fate trafic drogue e nder leydi he saabu leydi Guinée Bissau ene tengtino tigui ne andirno wonde tigui ko leydi dartude noon ko fate trafic drogue hollirama noon e oɗo saaha guila kay kanko Oumar Sissoko Mbalo are laamu e oɗon trafic drogue ene ustino feewi o jarnimo kadi o manimo o yettimo kanko Emmanuel Macron faade oɗon Oumar Sissoko Mbalo e darde dari kay ko fate médiation woni tigui koyɗe jaam ɗe dogata tugui kayde dadiɓe nder guite laamu Alpha Condé faade oɗo saaha joni hakkude Alpha Condé e ɓeɗon tawa kadi ko damu ngu hakkude kadi dadiɓe ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni e institution ngaji national international leydi ndi kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulara ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko Saydou Abouba to leydi Gambie kodde nene Abouba to leydi Mali ha to leydi Guinée ko Oumara ko to leydi Gambie ha to leydi Guinée kala ko musidɗo moon mo kewɗen yiide bindande mum e kala saha hello Facebook biteɗo Aqibou Oumar Abouyel gasi ha laaɓi ceer ketki malaki jaam yo jaam Allah jogumi jogo on.